kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV mo kala salminama salminago neyde salminago teddungal en garte ɗo jewte men fina tawa woni gande men ɓaleɓe no kewɗen wiide mawɓe men ɓe ganduɗa kañen pentuno walla dontuno walla tawno golli hen golle joɗɗe baɗɗe fayida woni mabɓe yaaɓe yo Allah yumoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna mawɓe heddiɓe yo Allah jundu balɗe mumen suwaɓe kadi jaɓɓe janggude gandal ngal no keddori yo Allah ɓoyna ɗumen ɗo en gatti e yewtere men to kaɓirɗe to won toon ko Djiby Dieng denɗi men wondude Ali Fall koɗo men wona koɗo men ko musidɗo men o wayama yeedo noon sa e sa kala yeeɓiyankoɓe namnomo ceerno Amadou Gangue noon ceerno Amadou Gangue ko ardi fof calmina bandiraɓe min namno holto gonnoɗa saabu a yewnanomo ɗo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من آخى بين المهاجرين والأنصار السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كرنابو من calmina mbolen bandiraɓe julɓe bandiraɓe fulɓe bandiraɓe tariqa tijaniya kala neɗɗo woni min calmini min juurima min calmini mboolem dal kilifa diine kilifa aada assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh a yewnama holto kennoɗa ceerno machallah ceerno Abou min kenno tan ko no batte alquran wini rek nde wonno fawqa kullu zi ilmin alim kala ko ganduɗa tan woodi ko majjuma e saɗa jekkodira e jeyaaɓe Allah ɓe toujours wonko arata ma ko ganduɗa ma ɗum kam a suwano ɗum dañ te sa halnama ko a anda tan il faut ɓorda paɗe jilnoyɗa ɗiɗaɓel ngel kadi woni kadi ne waɗi jeeyaɓe Allah ɓe ganduɗa ɗuma kadi ɓe cohla ɗon il faut kadi jahon jiiloy ɗon ɓe kumpita ɗon ɓe komin gonno tan dal koye batte liggey wallude e wallodirgol taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wa udwan inchallah yewtere men hannde noon panditen tan ko wallodirde e jeeyaɓe Allah ɓe eyyi kala ko ɗon nani ɗo hocci e nder haala amen so tawi naati noppirum tan ina wawi naftorde wona yewtere nde ganduɗa ma ko nde intérêt personnel wonata ko yewtere nde ganduɗa ma ko wallodirgol taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan inchallah ma en ballodire jeeyaɓe Allah ɓe dañɗo bik yo jooɗo winda bawɗon not yo not ma en ballodire mabɓe mo ganduɗa hoorema hannde ina dañi caɗele goragu ma en dokkuma ko wallata mboy ɗum dañɗo caɗele ɓuɓri ma en dokkuma ko wallata mboy ɗum guddiɗo mo ganduɗa gueɗe mum fof no uddina daari ma en ballodir e makko sababu ko ittatamo e on jafe jafe naka noon kadi liggaɗo ha joni kadi mo ganduɗa hoorema toujours ronki joɗade e dewgal gueɗe kala mo ganduɗa hoorema hannde a dañi ɗen ɗon pible jahnuɗema ma en ballodiren hannde jeeyaɓe Allah ɓe inchallah ɓe ƴetta ɓe liggora so Allah jaaɓi a jarama min jogano fuɗɗade haalde ɗum wiidema mami ara Pindi mi yoɓa mi waɗa yewtere taw ko heewi mi hokkat bandiraɓe mi hokkat yeeɓiyankoɓe a jarama yo Allah teddine ceerno haade men naade toon e ko jogoɗen haalde ko leydi men ndi ne heewi dillata banggue dawrugol ne heewi caɗele gulal ɗi ne keewi luukal ɗi ne keewi hakkude ardiɓe ɓe e ardaɓe ɓe mawɗo leydi ndi noddi yo kaldigal jam wat ɓe nana jaɓa ɓe nana calon kono jinmi wiide ko an e kala saaha goto musidɗo ma wi aɗa heewi noddede jalta leydi ndi jaaha won leyɗele gueɗe mbaɗe ni gam ñaagoya toon Allah beele onon on ñaaguima e ɗum ɗo Allah walla holko cikkuɗa foti ñaaguede beele Allah addana en jaam e leydi ndi saabu ina faaya no feewi ceerno yimɓe ne paayi
ayɗa andi kam hadis o wini wallahi wodi ɓe mbiɗen wona hadis ni kono hay so wona hadis ko haala selluka hubbul watani min al iman yidde leydi ma koye limanegal ɗum jeeya te leydi ma yidde leydi ma woni yidde jaam leydi ma te wadde gella hitande hikka nde kam mbawɗo fof yo wat fagaru e ɓesgu mum manam yo darno daro feewi e batte ɓesgu mum e batte foof mum saabu ma dille mbat seeɗa kono gawɗo fof yo daro e nden ka mum heddi noon ko nelaɗo sallah sallam wiyan ko addu'a u silahul mu'min duwa woni jogitari julɗo wiyani noon silahul muslim ko silahul mu'min o wi wadde muslim no woodi mu'min no waɗi ko gonɗinɗo jeeyi ɗum e ɗe dille ɗe noon no keewi hakkude gardiɗo leydi ndi e sohluɓe leydi ndi saɗa nodda neɗɗo e maslaha o notaki ma e maslaha kadi ko wattin toon tan ko haare saabu sa noddi neɗɗo gaare jewten mbima min jewtani wadde ɗum kadi neɗɗo o lartani ko feewi heddi noon ko joɓe mballu ko politique wayi noon politique yaari noon saabu sa jiiɓodiri e lamɗoɓe ɓe wiya ko a tawoyimo sa waɗino heddi noon ko dillere te kadi ɗo paaɗen ɗo o élection ɗo haw yetto kala jinne mo miijiɗa jarowo ƴiƴam e carowo ƴiƴam e dufowo ƴiƴam fof mannade wuuro ngo mbiɗa kala jinne mo miijiɗa jarowo ƴiƴam e garowo pour rufanede ƴiƴam e sohloɓe ƴiƴam kala mo miijiɗa ma nadni e wuuro he saabu wallu laamu ko ɗum fuɗodirgol ko ɗum wallu fitisir ko ɗum wallu affaire gueɗe ɓaleje de goto foof ko ɗum jaranma ko kañum e lambu foti ko gueɗe kulɓiniɗe ɓe mbatta hen te ɗum noon so darima hanti mbo kala yo daro ndena koma ndena ɓesgu ma so wona ɗum ina wawi dañde hen caɗele ceerno Abou to diwan Kolda dille ɗe mawni ha ɓe puɗɗima tumodirde ma ɓe gubba tan janggo e muɗum jeeya juuɗe ne jaltina peɗel ɗina taaƴa ka sanka kana itta ceerno hol wasi panton ɗum yimɓeɓe to banggue politique beele ne jara ɗum eyyi anni politicien kam ko laamu ala ko jaranani ɓe kala ko miijiɗe aduna Allah he laamu ne ɓe jarani saabu mbaɗo sacrifié neɗɗo gurɗo mbarambo saabu yidde laamu ɓe wiiteɓe yimɓe raneɓe woni fuuñeɓe sa ƴeewi ɓe kewatani ɓurɓe hew ko waɗeteɓe saabu ko ɗum liggorte gueɗe laamu no feewi eyyi ɗum taki ala ko ɗum jaranani ɓe te kadi no waɗi neɗɗo hande so yalti aduna wonko keɓata e ceruji makko e terɗe makko sa liggani ɗum neɗɗo jiɗɗo falo ala kolli ala no faloto kadi kasanka muraka neɗɗo saɗa haɓoro neɗɗo mo ganduɗa yiɗi lesɓindemo o hetta less wonko gollata hen gubbiɗa ɗum e mayɗo he o wonta immo ha maaya o wonta immo hetta dow ɗum kadi gueɗe kewɗe so mayɗo moftama eɓe guitta ɗum ɓe kutora ɗum saabu libde neɗɗo o ñoƴƴindemo ha wonta wawa nafde hoore makko ɗon noon ɗum ɓuuri hen famde ko ganduɗen eyyi ko ɓuuri hen famde saabu hay neɗɗo ɓe juwa ɓe ƴettina ƴiƴam ɗam ɓe liggoro ɗam saabu yidde laamu kono no heewi gueɗe noon laamu noon ko Allah rokkirta kono no waɗi sababu hande ko witen ko mbiten ko wandu ene liggore batte laamu no feewi joɗorde wandu joɗorde wandu kala wonko liggorto hen e batte place e batte laamu kala nokku ɗo joɗɗa sa immima ɗon ko ɓurɗo motto keɓata ɗo wandu heewi joɗade leydi ndi joɗorde wandu woni dote wandu pamirɗe ɗum no pamirton ɗum no liggore wallu laamu no feewi ina liggore kadi wallu place mo ganduɗa so neɗɗo woni ɗon so immima ɗon ko ɓurɗum o wonata e gueɗe kewɗe ko ɗum taki noon hitande nde musat haara ɗi puɗɗinoma accident aji ɗi puɗɗinoma seran ɓe mbaɗi duwaw kono noon ne heddi suwa pa ne heddi a jarama ceerno Amadou Gangue oɗon keɗo yewtere gande ɓalleɓe ɗo e Pindi TV joom Salambo mawɗo goto namno hanki wi Salambo ɗo yewni ɗum no feewi Salambo ndu arti joni noon a haali haala duwaw ɗon natirten asde duwaw ceerno holko woni asde duwaw e andede holko duwaw nafata eyyi manam cosan duwaw de manam ko Allah yamiri ɗum ko yamirore immorde to Allah jippin ɗum e jeeyaɓe Allah ɓe Allah wi alquran aduuni astajib lakum ñaagoɗe kam min Allah mi rokka on nelaɗo sallah sallam ari wi aduullaha wa antum muqinuna bi ijabatikum duwoɗe te ko duwotɗon ko on dañon yaqinne ko duwotɗon ko Allah jaabi ɗum kala duwamo bani adama duwi ya andu Allah jaɓimo heddi ko batte mo jiɗɗa o Allah jaɓirambo ko on Allah jaɓirimo walla ko batte goɗɗo mo jiɗɗa Allah jaɓirimo on Allah kono kala duwa mbo Allah nela sallah sallam wi kala julɗo am min e inɗe Allah he bakkuɗa hen Allah ñaaguiɗamo sohla ma ko jabotoɗo sohla o neɗɗo no ina ñaago sohla sikka sohla fajaguita woni ko Allah nelnono foti tellade e ma ko wayno nattuji aduna Allah ƴetta on duwa wona défense hakkude ma e on nattu o jippata ko e ma ha yawmal qiyamati ɗum ko haalnar sallah sallam kono neɗɗo kadi ɗum tagi noon nde wi aduni astajib lakum hanti ala an ceerno Abou ala Samba ala Demba kala neɗɗo no wawi duwanede hoorema
ɓuri hen noon wiye duwaw jinnaɓe ne tengɗini hen no fewi taki neɗɗo kala no mbawɗa waɗa ya eto e duwaw jinnaɓe no ɓe hokkirma duwaw kono noon sa yi hande neɗɗo ne immogal ƴettakal mum ne yahana yo neɗɗo diwanoma ko sababu hadisul qudsi biɗo o la yazadul abdi bi nawafil al khayri hatta uhibbuhu ida ahbabtuhu kuntu alladi yabsudu bihi wa kuntu l basari alladi yumsiru bihi wa yaday alladi yarjulu bihi manam o wi neɗɗo o seedani la yazalu l abdi bi nawafil al khayri hatta uhibbuhu neɗɗo o seerata e rewde Allah e ɓaɗodirade Allah e nafilaji makko ha Allah yiɗamo min Allah somi yiɗimo mi wonamo sa wonimo noon o wi mi wona juuɗe ɗe o memirta mi wona ɗemgal ngal o haalirta mi wona guite ɗe o laarirta mi waɗa koyɗe ɗe o yayirta e so Allah wonti ɗum e jiyaɗo Allah he on jiyaɗo Allah wadde ko maqama Allah o darori kala ko ñagani Allah ko jaɓotomo ɗum addata neɗɗo immo yaha e neɗɗo saabu yakar on ɗon a jaggi gakko ɓuurma ɓadade Allah ko ɗum addi ɗum kono noon asli duwaw kam sa ƴeewi hande so l'islam yettima ɗo ko sababu nde duwaw wona jogitari saabu heferɓe ɓe ɓuuri en ɗum kamɓe ɓuuri en heew gandaji ɓuuri en heew doole so diine yettima ɗo hande ko sababu nde duwaw so tariqa tidiane yettima ɗo ko sababu nde duwaw l'islam sa yandinal salah sallam wawi ɗum addu ha ɗo sa ƴeewi haswatul badar haswatul uhud haswatul khandak gueɗe kewɗe sa ƴeewi hande ɓen mbawi dadde hen kamɓe julɓe wona doole mabɓe kono ko duwaw addi ɗum taki duwaw kañumɓe yimɓeɓe fokk ɓen saabu ko Allah yamiri yo ɗum waɗe e ceerno to banggue gande meɗen heewɓe ne mbiya gandal danewal gandal ɓalewal holko woni gandal danewal e ɓalewal e holno ceerdete eyi ay so en mbi gandal ɓalewal e gandal danewal mbiɗen ko zulmaniya e nouraniya nde wonno bani adama o ko gueɗe ɗiɗi e ndendi e makko so tawi ko batte bayema nelal sallah sallam walla ali ko wi halaktul insaniya bi zulmaniya wo nouraniya wa halaktul bahaima bi zulmaniya wa halaktul malaikata bi nouraniya dake malaikaji ɗi la yahsuna allah ma amaruhum kamɓe ɓe gofata Allah saabu koye leer ɓe taga en nour annore ɓe ndega so tawi ko bayimaji ɗi pucci ɗi en jawli ɗi e gueɗe goɗɗe kamɓe koye zulmaniya hen ɓe taga ɗum taki aɗa yiya bayima resodira e bayima e dow beddaji ene waɗa ko welɗum ɓornaki comci waɗani ko ala saabu ko en ɓalewal ɓe ñaawa neɗɗo o noon Allah tagirimo ko hakkude ngal ɓalewal e danewal ɗum taki noon hadis o wi neɗɗo serata ina rewa Allah ha daro darde maqama malaka kono noon kadi serata ɓuura jasde ha ɓuura jasde bayima taki noon neɗɗo goɗɗi sa ari makko il faut ganda bani adama saabu bani adama mbiyanmi ko toujours wona inde tan te kadi mo wawa ƴeewgal l'istihar labɗo walla guisane labɗo walla ihtibar labɗo on pour ligganade neɗɗo walla wallodirde e neɗɗo ma sattu saabu ko ɗum hokkuma base o neɗɗo kadi hande koyɗi mo wafirde koyɗol saabu hande min ɓuuri heew ko baldiranmi yimɓe sa ƴeewi waɗanma orienté e neɗɗo he e ligguey makko webna mum ko koyɗol makko sa ƴetti hunde a rokkima mbo looto walla ɗam waɗana duwaw wonko hoydata tan waɗanma orienté exacte ɗo min ɗo fajata sohla makko ko moɗɗano woda ko hoyɗi woda ko yi so fini mbiyama holko jiiɗa wiya ko naggam e naggam kanko ni wiyanma hanki ne lelimi mi yi ɗumen e ɗumen so haalnima ɗumen tan andan holko woni sadak o saabu kala mbo andi sadak neɗɗo duwa mum webta hewɓe noon ganda ɗum kono ko ɗum woni baso ay koyɗol saabu koyɗol wona cakan a hoyɗinani hoorema ko arata ko e ma hanamo hoyɗina ɗum wona cakan wadde ɗum koko wallata neɗɗo e duwaw ɗum foof no woni te neɗɗo sa ƴeewi alhaali makko a andi holko woni huddam makko a andi holko woni rawhan makko a andi holko woni rabu rawhan makko a andi hoodere makko andi fuluk makko andi naari makko foof so Allah jaaɓi sa naati e gueɗe makko ma andu kanko woni homo kono sa majjama ɗum a foti e inde e yettode a wawa gollodirde e yimɓeɓe assalamu aleykum ceerno Amadou minen ga amen ga mi andata moon to ene wiya koyɗe dabbude kala dabbude no ɓuuɓol waɗi yimene koyɗe koyɗi taw koyɗi ɗi kewani wonde koyɗi tabitɗi beele ko koyɗol foof ñawete hen walla koyɗe dabbude kadi ene kiisa hen eyyi ɗa andi koyɗol ɓurgol ngol sohle hande ko sa jaggani neɗɗo o inde Allah kurus walla tottuɗamo longal mbiɗamo yo wongal utilisé omo looto ɗum walla ñagatnamo kurus ko wayno halwa ko ɓuuri heew komin mbatta ko aɗamin namno nan hoɗo min goni ko ɗen caɗele kadi ne bokki ko tenki min ko tawi ko halwata walla riyade e dow inde neɗɗo kasbuɗa aɗamo liggano a yiyat walla o yiya so yi tan o timmi wallanma sa yi kadi a wallan bo ne waɗi koyɗi ganduɗa adama ɗum foof ala hen mais koyɗol ko mbimami ko ala hen ngol wona hunde heddi ko neɗɗo anda walla wasa anda saabu an koyɗo o a hoyɗinani hoorema sinno ko miijoma wiye kongo mere kono wona miijoma ko koyɗol noon heddi ganda walla wona walla a mbasa andu ceeɗe dabbude ndungu foof foti hen ko a jeeya ko mbasta tan andu hokol firta hokongol yaata ko ɗum sa woodi yoɓe koyɗi ñalawma ko haaba an mansuran
mbima koyɗol ko fajar ɓuri gonɗinde e mbima ko jamma kono ɗi fof wonko ɗi jaata e mum a jaama ceerno Amadou Gangi en puɗɗinoma naane e fuɗɗo yewta nde sadak ko wawi naftata banggue dawugol saabu leydi ina dilli gaga ɗum to banggue neɗɗo telɗo ɗo holko sadak taskete ina ɓuuri wawde nafde neɗɗo o aɗa andi enen so en mbi sadak hannde tan enen ñagotoɓe walla futankoɓe walla yimɓe wawi won foof cikkata ko ma jaltina jawdi walla mbaalu walla koye nagge walla ngeloba walla ngaari walla ngeloba fof no moƴƴi kono waɗi sadakuji ɗi ganduɗa hoorema ɗin fof bokkani hannde kala ɓurɗoma wawa sakkorde batanca woni batanca aɗa andi batanca ko watte e maaro no ñaame kala ɓurɗo wawde sakkordema batanca kala jota e mbo tuufeɗa heewani tawede ɗon kala jota e mo ganduɗa rema toon hannde so artan wara ko hemma toon heewani tawede ɗum a tawetaki ɗum te kadi kaccoro cakkorowo batanca fof kala jooɗiɗa ma dañ ɗon daraja sadak jakatu kala cakkortoɗo jakatu ɓanduma haaɗat ɓanduma haaɗat heewani bawɗo dawde liggoma ha jagguma ɗum ko gueɗe sadak a yimɓe en goppi sadak gawri an neɗɗo fof no jogui sadakuji mum hannde woni ɓe mbiyanma sakkur firiwi te an sadak wona firiwi ma ɓesnoje kedduɗe dow foof en bokkani eɗe poɗɗa sakkor kono kala gonɗe nder leydi koɗen poɗɗa sakkor ko wayno carotte ko wayno pomme on men kay pompiterre ko wayno kappe ɗen gueɗe ɗon ɗen goni sadak ma ɗen nder leydi puɗata kala ko ɓesnata dow noon woni kadi jeeɓi ɗum hannde noon a yiyat woɓɓe mbima waɗ ɗum ɗo mbaɗa ɗum ɗo mbimi ko ni nane anda o neɗɗo woni ko e nder makko ko ɓalewal ɓuuri hen heew aɗa mbo ittina sadak danejo walla ko danewal mbawɗa safrude sohla makko aɗa mbo liggono liggal ɓalewal ɗum jiida hannde gawri na itta kiite ha laaɓa sa sakko ɗum gawri ne waɗi gawri no keɓata e mayri mbaɗa lawƴandi ñalngu talata codata gawri ndi sa ari a lawƴandi handi laaɓa ciwa gawri ndi sa siwini ndiyam ɗam lootoɗa ɗam ha ɓanduma sojja ñande talata so ɓanduma sojji a lirno gawri ndi so ndi yoori ittandi cakkoɗani sadak billahi wallahi tallahi ene yawri kiite mbawɗi wonde fof ko wayno makka walla samme gawri ndi gawri andadi gawri ganduɗa wona makka gawri suuna ndiyemiri kadi kala ɓuuroma sakkorde gawri e makkari haaju makko humatako tadatako ceerno Amadou Gangi a jaama no mbinoɗa ni mami aw mi yoɓa yewtere mi hokka bandiraɓe gartane kulle e ndiwri e ko nandi hen holle hen ko joguinoɗa hen sifaji ɗi mbawɗa sifanade bandiraɓe ɓe ndento tawa moƴƴani e koɓe potata ɗaɓɓoyde tawa no moƴƴe mabɓe eyi aɗa andi kala ko jiiɗa Allah tagui rek ko sababu nene o tagui ɗum o anda no ɗum hutorte walla wasa anno ɗum hutorte no neɗɗo wiite ni ɓoynane talkuru wiye ya galnororu manam nguru lella walla nguru barodi walla nguru naggam ko noon kadi waɗi kulle ɗe ganduɗa hoorema ɗe jiida hen ɗe andi ko wiyete ko sammunde kala mo ganduɗa hoorema a yii ɗum ñalngu alhames tekɗa hen koyngal ma dow mum ñaguiɗa sohla ma jannguɗa fatiha pari ñaguiɗa sohla ma kala ko ñaguiɗa Allah jabata ɗum Allah jabata sa dañi sammunde sammunde nden kadi sa ƴettinde ko dekatande koyngal ma ko wurde sa heeɓi mayde bonade sa heeɓi mayde kadi a ƴettinde a lañi yulde tega sammunde dow mum ƴetta ndiyam jangga fatiha laabi tati tuta e ndiyam e bancina ndiyam ɗam jurto yulde ɗam heyda less sa pari ƴetta ɗam ndiyam ɓuftoɗa ɗam ñalngu jamma aljuma kala ko ɗum tawi ma ɗum ittata kala mo daranima tawetake sammunde ɗon kadi ina une waɗe condi na waɗi cuura mbo lawɓe jeeyata kala baɗowo ɗum ma dañ mbolo ma yimɓe kucce dow ma kala gollaɗo kadi liggey ma ha tinɗa ɓandu ma dañi caɗele sa laari ko wiyete ko faɓuru kala kiite e batte e liggey bonɗo walla neɗɗo wanma tekku wima hande man wanmani waɗanmani ene waɗi longal baddetegal e faɓuru sappo ma wima hande man wanmani wattuma ene waɗi faɓuru no ganduɗa hoorema wandete hen ko alquran suura waɗi cimoje wonde alquran windete ko ngunu ngana wonno pamirta a windande masa tomba wonde nde a windat masa a tombata walla a windat a masata a tombat manam sa windi simore nde a masat cidda toɓɓa wonde nde
sa windinde ha pari a toɓɓande kono a masatande a siddatande wonde nde a toɓɓatande a masatande a siddatande alquran noon jippori alquran nde jippi ala hay masgal ala haydara sa waɗi ɗum a waddi ɗum e faɓuru ndu lowtete ko ñalngu wowtu mi wondi Allah kala lowtiɗo ɗum kala gimmaniɗoma haade wofɗat te kala ko ɗum tawima ɗum bonɗat ɗum tagi wonamo kalal waɗata en gueɗe kala ko ɗum tawima neɗɗo kam so waɗima seppu wima hande en mbaɗan ma wanma naggam heɓgal longal mbaɗanggam o wima ma laaɓ ma laaɓ heɓgal longal lewtaɗangal walla lewta ɓandu ma te kadi enen almuɓe Cheikh Tidiane ko okkuɗo en gueɗal kewgal ganduɗa hoorema neɗɗo fota ɗum jogosa ina wasa walla ina tampa Cheikh Tidiane ko wi kala pinɗo julɗa mbaɗɗa lazim ma pari mbaɗɗa salatul fatiha laabi temedere mbaɗɗa yallatif laabi ujunere ñiɓɗa hen morom ma deɗatama hay sengo wotte a metta wasde passe ene waɗi kadi wiyete ko mbaɗa fatiha bisimilla woni basmalla 787 so welima mbaɗamo daf'u walla mbaɗamo jalbu temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeetati e jeeɗiɗi so welima puɗɗora temedde jeeɗiɗi mbaɗa capanɗe jeetati mbaɗa jeeɗiɗi so tawi ko daf'u ndenka tawi ko jalbu puɗɗorta ko famɗi ko gabboɗa ko mawni ko kala sohla mo neɗɗo wawi dañ ñiɓɗa hen balɗe nayyi balɗe jeeɗiɗi ma Allah fañba o gueɗe Cheikh Tidiane ene waɗi ko wiyete hisbul bahri kala pino ene ɗum janggal laabi tati Cheikh Tidiane wi ala ko immorto dow e dow asaman hay sa joloyno e laana soko fuusi a daɗat sa joli avion so yani a daɗat ɗe gueɗe koɗe Cheikh Tidiane rokki yimɓe e gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa hoorema sa yi hasbunallahu wa ni'mal wakil ene waɗi jazbu ene sa waɗi yallatif ene waɗi ko wiyete zaftowi ene waɗi ko wiyete amqawi 16641 ene waɗi ko wiyete damdam 4441 ɗe gueɗe fof koɗe ɗe almude Cheikh Tidiane foti hutorade saɗa hen ñiiɓi wate goto yawta ko mata hay goto toñatama te birtol latif a dañat newyate a dañat hay gorago ma tiiɗa a jarama ceerno Amadou Gangue yeeɓiyankoɓe Pinde TV gande men Fina Tawa ɗo cakkitoɗa ɗo ko ɗon guddirten haali ko nafata haala tinnagoagu hol goɗɗum kadi ko jayɓe sisiɓe jayɓe jengjengɓe yaaɓe happuɗi tampude ɓe koɓe potata hutorade gam ɗum wawa artude eɗa anndi goragu no waɗi façon ngaji ɗi ganduɗa hoorema ɓeeɗa ko wallu cheyɗani woni e maɓɓe ɓe ganduɗa rema ɓen leloto soɓe pijirani koye maɓɓe ɓe mbawa wonde jaam il faut jomum ara woda ko are mama pijira hoorema ha keeɓa sago ma puɗɗa waw ɗanade ɗum ko wallu cheytani jagguma woɓɓe ɓe manam ɓe gondi e doku siti ha ɓe mbawatani hay wondude gorko rewɓe maɓɓe ko yaata 1 minute walla 2 minutes walla 3 minutes woɓɓe ne puɗɗoto darnu tan jani ɓeeɗa kadi ko émorite tampiniɓe haɗo dañi gon caɗele ɗen gueɗe foof émorite ina safro e dow balɗe jeeɗiɗi balɗe naggam keeɓa hoorema siko jaltuɗo waɗi ko toteɗa aɗa waɗa caggal ma billahi sertaten siti kadi ko noon goragu kadi ne jogui leɗɗe mum ɗe ganduɗa ma saɗa yarade koɗaɗol tan maygol ngol wurtat waɗi pibol ngol ganduɗa ma ngol min mbaɗata hen ngol ganduɗa hoorema mbiɗa ngol heewi haal bisimillahi gorko arrahmani gorko arrahima gorko kajar gorko ha jotol ngol yetto tuuta mbaɗa pible jeeɗiɗi dokka neɗɗo haɓɓa e ndunka mum billahi foqi ɗum e ndunka makko o meeɗata wasde gorago so haɓɓitima saame leydi noon yakkima boni kono fof rendugol e sohnaji mum e waɗgol gueɗe foof sertinani ɗum e kono ala waɗa ala ko ɗum waɗi wiyede saɗa yaa duus ya ittu tawden sallalde duus yaagol tarorde e wondugol e sohnajo ma e waɗgol ɗum fof bonnani ɗum ko haɓɓidugol ngol saama e leydi bonnata ɗum mo ganduɗa hoorema kadi ina woni e ladde ina tampi ina ronki dañde kayitaji waɗino kala dañani kayitaji yo heew ko sakkorta kosam so wawi dañde ligganiɗo mbo inde Allah ko hasbunallahu wa ni'mal wakil walla kursiyu 313 ne waɗi daf'u ne waɗi jalbu so tawi ko jalbu o jurnirte ko dar ɗiɗi fatiha e alam nasara wondene ko fatiha isa ja nasrullahi sappaɗi liggoɗa ɗum neɗɗo wawa ɗum liggade balɗe nogas go heɓani ko jiɗɗa ko billahi wallahi tallahi so tawi ko debbo mo ganduɗa hoorema kadi ina ronki hebde ɓiɗɗo ɓesgu ɗum ne kadi ina liggore e wallu guuro so liggama somo yaro guuro o nde londe nde gasata taw ƴetti reedu so tawi ko debbo mo ganduɗa hoorema kadi ina ronki hebde joom galle tiiɗi e mum no feewi ne waɗi ko gollete ko wiyete ko fuddan sa liggima totti debbo so waɗi ɗum nde fuddano ɓorata mi wondi Allah taɗo heeɓi joom galle mo ganduɗa hoorema kadi ne woni suudu dewgal wona ko dewgal saabu hande aduna oɗo tolniɗo neɗɗo fof no foti wadde nooɓa famille mum nooɓa ɓesgu mum saabu ko sanzata ko ɓiɓɓe ma ene ke surtout ma wonɓe ɓe Europe
ne waɗi ko watte e wallunoɓo mbaɗa ɗum en defri ndefa galle fof ñaama walla mbaɗa e jaram ɓe fof ɓe jara mbaɗa ɗum haysi ko laabi 4 walla laabi 5 kala ko mbiɗa wi ɗum ɓe gonata ene waɗi pibli batteɗi hen kadi aɗa andi nooɓo ko mbiten ko baaji barkeje eyi sa seeki baajol ngol ko hettugol junngo ñaamo noɓirte ko gorko hettugol nan noɓirte ko debbo banggue ñaamo liggoto ko gorko banggue nan liggoto debbo eyyi sa noɓiri ɗum kala ngol noɓirɗa hen gorko kala ko mbawɗa noɓirde gorko e banggue ñaamo he a jagganno siko debbo ɗo sa ƴeewi kadi sa dañi baajol ɓokki neɗɗo mawɗo mo ganduɗa adama ko neɗɗo tiɗɗo mawɗo cattuɗo nooɓo sa noɓirimo baajol ɓokkiɗa ine waɗi ko wiyete kadi comcol wona cektol morceau mo ganduɗa adama koccuɗa ɗum ko e jinde sa arita ɗum hoccirta ɗum junngo ko koyngal ma koccirta ɗum koyngal koccirta mbaɗani keɓira ɗum caggal ga sa waɗi mbaɗani jagguiragol ni keɓiragol ni caggal ba neɗɗo wawa wonde e dow leydi mo jiɗɗa haɓɓa woni ko tubako woni ko mbawɗa kaɓɓama mbawsa jaggo ngol tekkol kadi ngol cektol sa heeɓi on morceau ƴettuɗa mbaɗɗa hen meselle jeeɗiɗi mbaɗɗa hen limon mbaɗɗa hen laaj sa lombi ɗum e oto ma mi wondi Allah a metta waɗa accident e dow leydi ɗum kam komi dokkiɗo ɗum ina e otam ni ngol moskol e laaj e limon e mesalal mbaɗa e nder oto ma yawɗa belɗa hay so fanno hoosi a yanta a jaama ceerno Amadou Gangue karlo no wiyen guilnane kojomaji ɗi gasi kono yewtene no weeli no feewi eɗen ñaago Allah ko haala ko yo almuɓe nan soɓe cabobini Allah hokkuɓe koɓe jiiɗi hen ko wona wune ma wona wune mabɓe konngol ngol panta ceerno Amadou e almuɓe ma ɓe ganduɗa no koolima no feewi ina guitta jewɗi men ina nelduma taw koye ma jakoyrte ko saabi Allah eyyi ko sayi hande min mbaɗirini yewtere nde ɗum ɗo komin kaali foof kala nanɗo saɗa wawi hutoro naftora saabu aduna fof ko yamirore ɗum nela sallam nde heeɓi nde yamirore nde tan nden affaire waɗi boom inna arsalnaka shahidan wa mubassiran wa naziran wa dayin ilallah bi isnihi wa sirajan munira wadde ɗum ɗo sa kala mbawɗo hutor yo hutor mo wawa hutor kadi so noddi komin kalani ko ɓuuri heew komin kaali ko o tawi miɗen ɗum liggo mamin ballodiri batte duwaw noon neɗɗo yo andu o wona Allah ka jiyaɗo Allah mbo Allah rokki gueɗal aɗa ñaago Allah mi mbiɗani komin ñaagotoɗo ya andu a jeeya saabu sa jeeyno a wiyata komin ñaagotoɗo jeeyɗo ñaagotako eyyi jeeyɗo ñaagotako wadde no on mo ñaagotoɗa no lamdi kadi manam yaqin husnu zannu billahi husnu zannu bi ibadillahi ala sallah sallam wi neɗɗo ya yon jortoma yo yot fewde Allah jortoma kadi yondu ɗum pewɗa ɗum e jaabe Allah he ɗin jortoji ɗiɗi so ɗi kawri so on kolli sohla Allah tan ma o jaaba o wiya goto juulata e minniral sallah sallam ƴeewa inde Allah ɗe jaarinaɗe Allah ñaagoɗamo sohla o ruttamo ɗum wawa won hande neɗɗo ne ara adda am million walla haalis kewɗo tegamo ɗo mais e nder haala ma mi anda so en gollodiri a tampinat kam mi ñaama haalis ma kono résultat dañata saabu so tawi jorto ala mi yeehi e kaari liman ma fodde naggam personne o are ma kono hoolaki gonga wadde nden so kala garowo yo ardu confiance mbaɗiren saabi Allah en meeɗa wiide neɗɗo yommin naggam so wona neɗɗo wi holko joɓanmami min mi wiyata neɗɗo yoɓam naggam ñande sa wi kam holko joɓan jomnanami noon fuɗɗuma wi kono kalis meeɗa ardinɗomi neɗɗo sa wi kam noon holko joɓanmami an addi débat so neɗɗo wiya noon kala ko addanma a yawata ala probléme kala sohla mawɗo addamam sa deƴƴi en laggoto te kadi mi wawa natnodirde neɗɗo mukk en ƴeewani l'istihar ene waɗi ñalɗi cuɓaɗi hen woni ñalngu altine e jofde aljuma kono noon wona ɗin tan ne waɗi ñalɗi fof no mbawi ƴeewe kono neɗɗo ɗannorto ne mbiyeɗa ya ñalngu naggam ƴewgal kadi ne yiiɗa e on banggue ɗon te neɗɗo sa ƴewanimo sa yimbo tan gasi hanti ligguey webti sa majjamamo kadi wota mawninkino wimo mi majjamamo saabu nak waɗi ko anda ƴettamo yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ɓuurma gandal fof o kollisir min mbaddami mabɓe sohla mo gadduɗa e mum a wawamo wimi wawa kono o de oɗo liggoto o sohla mi liggota komo mbaɗa to nawam toon ko ɗum woni affaire duwaw ko neɗɗo wawa andude foof wawa wawde foof ɓen calmina bandiraɓe halpular lawol gongol ɓen juuro bandiraɓe halpular lawol gongol mi en ñaago oɗo télé yo Allah ɓeydumo yo Allah mawnumo ya rabbi yen jiihen en fof ko emen en fulɓe kala ko mbaɗɗen yo Allah wat hen barke heewi ala nafoore mais ko barke ni waɗi nafoore yo Allah wat hen barke ya rabbi e kala mo ganduɗa hoorema kadi sohla makko narani fajo e imbi e amen e cadre duwaw yoto Allah waddu men makko wata on nanewta en nanɗo
wadde en ñaago on sohla kala mbo Allah addi e men kadi bisimillahi fadillahi alhamdu kollen Allah liggey o sa noddi e numéro ji ɗiɗi a heɓani ya woppan en vocal saabu wadde guelle ko jaggaten ko ɓuuri heew ko keɓeteɗen ko woppan en vocal ballodiren saabi Allah hada wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin waaleykum salam ceerno Amadou Gangue golle ɗe peewi a jarama e jetti bandiraɓe foof e jarnadeɓe e wiide kadi fartange mo Allah hokki en binditagol recensement coowuji gonnuɗi hen ɗi foof ene wayno gasi ni mo kala ɗo tawa ene tawira so namnama yo wi komi pullo kalanmi ko pular gasa ha laaɓa Djiby Dieng to kaɓirɗe to wonde Ali Fall Abou Samba Diop e so haalirde nde ko ɗo ka ten ha lawogol ngol e jewte goɗɗe so Allahu lamɗo jaaɓi KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma